Abdul Bookar Kan. Kaalanee kam, kaalanee kam, holko settunoo puɗol so wonaa yuwirde golle jaambareeɓe? Kaalanee kam, kaalanee kam, holko wertunoo ɗerewol so wonaa wontude mbalndi balle ɓeen gollinooɓe? Holko fentunoo jimol so wonaa moytude gilli goofiiɗe e ɓernde? Holko tunngunoo mbaggu so wonaa jarfude waalduɓe wolde? Bannda men, holko ŋaaccunoo hoddu so wonaa siimtude golwole harbiyankooɓe? Jimol am welii weeɓaani, ngol soodiraa ko golle tiiɗɗe e balle dime, pooɗanteeɗe nder golle e balle. Konngi jimol am cuurkata ko henndu gaawe, kala helmere heen loowi ko ɓurngal e baawe. Kijjanɗe maggol ina ceeɓi no cette, picce ɗe ko kogolinɗe no dennge, toɓɓe nguli no gormbolle conndi kure. So mi dimmbii ngol kuɗol, calɗi Pulaar njerɓa, mahanteeje mum naayoo, nde dahaa cohndam dalƴi, bempeƴƴe cañu ndegi e maayo miijooji, ɗereeji njawlii hayngo mari ɗum e nder kaawniiji. Banndam, tiinnu kojomol maa, tulaa ɗemngal maa, ngaraa haa ngukkiten ɗee docotte konngi, njaŋtoɗen haala petelaaji kisal e jeyle ndimaagu. Ar kaalen pinal e taariik, ar irten ɗaɗi caasɗi cuusal e yarlitaare. Ar manen ɓokki e nder puɗi hanki Fuuta, njeewten taktakiri e nder waasuuji leydi Waalo. Wattan dartiweejo mo konu tuubakiri meeɗataa yejjitde. So ngenndiyankaagal ko rokkude ngenndi mum ƴiiƴam mum, warñeende mum e gonɗi mum, Abdul alaa ko heddi e fittaandu mum. Nde henndu raddam neɗɗaagu ruylini dow weeyo Orop, laaɗe ngemmbiiɓe ceeki maaje kaaɗɗe, njaaɓani duunde yuman duuɗe. Ɓe ngari ɓolde, ɓe ngari honde, ɓe ngardi ownude. Nde sagataaɓe lelnaa, laamuuji pirtaa, gure nguddaa, nde dingire pusaa hiiraani, duɗe ñippaa ndoytaani, koode ndoogu leloyii weetaani. Nde renndo yoomi, leñol faayi, ngenndiiji njebbilii, jaagorgal ummii darii wii so maayaani, gaño dolaani ngenndi neene e baaba. Ko ɗoo ndii mahdi ujunemriwiri, ndi jaa oogoy manna, diitti ngooroondi mum dow balabe gorko mo Boose. Ndii ndi jaawɓe keɓɓitinoo, mahtii, njaalni dow añɓe les lefol termes. Ngol henndu wellitaare huyi dow hayre ngaal. Ndii ndi sabu mum koli teŋel rewni caarol ƴiiƴe dow mbeddaaji ndimaagu, gila funnaange haa hirnaange. O daasi njiima ngam yooltude ndi nder lugge njiyaagu. Ko ndii Ceerno Suleymaan Baal salinoo wonta ciiɓaandi ruggooɓe e dahooɓe. Abdul fellii, findinii doole ŋoŋnooɗe. Abdul hirjinii, mooɓii, filñitinii. Ndeke fittaandu maayataa, Fuuta artii e ko woownoo, so fonndude fittaandu mum e hurum mum. Pellital e ɗee leɗɗe joortunooje wiltii, katantaagal wirfitii e ngal karawal ɗo yooro ruumnoo, cuusal waamtii e ɗii gaawi caatnooɗi. Goomu sukaaɓe dariima, mawɓe njooɓnii, rewɓe mbii so wonaa ndimaagu. Filñitere ina ñuumbee, haa ɓooyi nde yalti, nde fuŋŋinii, baydi kacce dartinii ɗoon araaraani. Añɓe mbettii, batu Kayhayɗi noominooma coftal konuuji Fuuta, tawi koye njokkondirii e ɓalli, diƴƴe ɓanndu ngartii e deelaade e ɗaɗi, pittaali fof njarii haa ɗomɗitii, jaambaraagal artii, kooƴe ndimaagu njirgitii pulki, ñiheeje toggitaama, tunndaram fawaa. Rewɓe njuppii cone lacce, mbii njerwotaako ko wonaa kure. Añɓe mbettii e oo subaka 29 morso. Ñande heen, kure kuudiima e peŋle konuuji to hakkunde gure, mbawñiti koɗki, cari sagataaɓe, nduppi jikke. Doole ndottaama, boose basorɗe, ɗe njaareendi mum moɗnoo keltine muudo hormo, boose teelnooɗe e jeytaare naatii njiima. Keɓtal Fuuta huuɓi. Kono jaagorgal Boosoye ko joom konngol. Ɗo leydi heɓtetee jaambaaro fera, Abdul suɓii ko heddaade e tiindi mum ngoowaandi. O wii ko ɓayri leydi waalo ko boofo mo waawaa yahde saha o nawora, o waawataa yahde o woppa. Hitaande timmunde, Abdul ne uddi njiimaandi, ina weeya e Fuuta, ina fella peŋle tuubakiri, ina yandina jamfiiɓe. Jeeyngal waɗaama, njeenaaje pawaama e hoore daabiyeejo. Wontii mo wari Abdul alɗine, seerndude giɗo e gaño sattiti. Holi ndi mbaroodi heelnundi nder seeno jeeri, ina tommboo añɓe honɓe leydi Fuuta. So jojjii, ndi telloo nder waalo, aawoyde haljere nder peeje laamɓe hesɓe. Mbaroodi taƴii laabi bonɓe, yerɓinii caali njiima, mabbinii mahanteeje ɓe foolduɓe jamfa e bettere. Jamma yehiino weetde, kono nanngal naange woppaani. Poolgu faandinooma, kono hodoore faliima. Ñande 4 juko, hitaande 1891, leydi waalo woyii. Leydi waalo woyii, deenoowo mum yani. Yunnginaare waɗii. Yunnginaare waɗii dow ɓakke ƴiiƴe penndiiɗe. Yunnginaare waɗii e takko ɓulli warñeende, warñeende tomnoonde e ɓalli yarlitaare. Ee maa suka fuutanke, jeewaaɗo ɓure adinooɓe. Ee maa mo kuɓɓam kooƴaɗam golwole. Ee maa aan mo ɓernde feɗɗoore kiram, mo fittaandu ƴerooru filñitere. Ar yeeƴo hanki maa, jaambaraagal taaniraaɓe maa. Ar diisno daartol ngenndi, kisngol e kala fuunti. Sel ngola ɗaaynowol, kaɓɓowol fittaandu, ñippowol kala filñere ndimaagu, ngol añɓe mbeeɗat ma. Musidɗo, heɗo ko ɗee kaaƴe maamaaje njangtotoo. Nan ko ceettotoo ɗee casɗe temreweeje to nder jeejo ngol. Mata ejaani ko ɗee boolube cimmittoo, tin ko nduu henndu mbooyi saɓɓittoo, ɗee kuuje njoofanto maa ko ndonu maa, ndonu ummiingu e jaagorgal, maande men dowrowre, dartaare e jeytaare. Mouhamadou Faly Sy, Beelinaaɓe.